bandiraɓe tedduɓe on calminama kala ɗo mbawɗon wonde eɗen gandi guila 2013 application oɗo yalti biyeteɗo Firefox oɗo mo jiiɗon ko navigateur tubakoɓe mbiyata navigateur hono saɗa darta saɗa waɗa recherche dow Google recherche ɓurɗo yawde no fewi donc oɗo application waɗama synchronisé walla mbiyen nde waɗa mise à jour nde ɗemgal Pulaar waɗama hen fulfulde ene waɗa hen aɗa wawi wattudemo hay ɗiɗo bindi foof ɗi gonta e Pulaar kala kadi mbaɗiraɗi navigué no newori tawa kadi alda caɗele nden noon ko ɗum woni ko jiɗɗen hollude bandiraɓe ɓe mbaɗa oɗo application téléchargé biyeteɗo Firefox so Allah jaaɓi ɗo less vidéo ɗo ma on taw ɗon lien de téléchargement wonande oɗo application o nan mi yiiɗi hollude on moni so on yiiɗi foutafa so a naati nder hen sa yiiɗi waklidemo mbattamo e Pulaar joni noon min kam mi ala connexion kono tawa aɗa jogui connexion aɗa wawi noon change ude ɗemgal ngal tawa ala connexion joni noon ko yiiɗi foutafa konɗo toɓɓonta toon sa naati ga dow ga a aran e oɗo interface sa ari ɗo darta ɗo woni paramètre ɗo sa naati e nder paramètre o hoore muɗum a yiyan a ardandani aɗa wawi hay uddidde compte ma Firefox o aɗa wawi uddidde compte ma tawa gueɗe kewɗe aɗa wawi hebde hen ko wona ɗum ko sa ari ɗo dara less fotiri ɗo général ɗo naata ɗo général ɗo ma taw ɗon ɗemɗe ɗe sa naati e nder général joni less écran d'accueil o aɗa wawi waddemo personnalisé mbaɗa hono no jiɗirɗa donc oɗo hoore muɗum ɗum woni langage o ko ɓurɗen wadde intéressé ko langage o ɗum woni ɗemgal ngal donc gari oɗen gandi so mbaɗi installé systématiquement ko ɗemgal gongal e portable ngal c'est à dire langue systéme maintenant en changeant langue systéme o ɗum woni oɗo français o joni en naati e langage he jehen dartu hen holɗo Pulaar woni beele e ngal ɗo application ngal o watta windude kala bindol garowol hen walla seɗe mbaɗa navigué taw foof arata ko e Pulaar voilà on coynima ɗo ina windi ɗo Pulaar ko dow oɗo mbatta activé ha ñoƴƴan e dow makko ɗum woni wonti e Pulaar onon koye mon on daari ɗemgal wangorde ɗemgal wangorde c'est à dire ko navigation firti ko wangade donc e jaltan eyyi ko ni tan application o on jii foof arti Pulaar nan ɗum ɗo ko langage o won ɗo ɗemgal donc on jii foof so on teskima tan bindi ɗiɗi foof ɗi gaari e Pulaar donc oɗo navigateur ko noon ko navigateur kadi e baɗɗo fayida no fewi foof bindi ɗiɗi foof kala nder makko foof kala ko ari arata koye Pulaar nden noon ko oɗo application jinnomi hollude on hannde bandiraɓe kadi ɓeydomo e application ngaji men ƴettewɗen hutorade kadi beele eɗen mbawa andude holno gueɗe ɗe jarata taw kadi foof koye Pulaar arata sa naati hen tan c'est très simple ɗiɗo bindi foof ɗi gontate koye Pulaar ganden tan kadi e bandiraɓe men hattanteɓe leeñol ngol no goji no fewi nden noon en jarnimaɓe no fewi en beltanimaɓe kadi ha hannde yo Allah ɓeydu bawɗe yo Allah kadi jokku balɗe ɗe hokkaɓe kadi hakkillaji moƴƴi ɓeyɗon yarude yeeso nden noon bandiraɓe fulɓe on calminama on beltanama caggal joni kadi ma en gartoy application ngaji goɗɗi ɗi so gueɗo ñawi